yewtere nde sono wonade ɓe mbi ko ceerno Jalal dine yiiɗi toɓɓere nde en jaɓata toɓɓere nde ɗo hankkadi noon ɓe mbi tan ko ceerno Jalal jofodiɓe toɓɓere nde tan jagguirɗen ɗum hono ko yamirore hankkadi wontata ni saabu toɓɓere nde goho to jaaruɗen to wona gueɗal men ɗiɗi ko ɗum toɓɓere taarih woni dartol tubakoɓe mbiya ɗum ko histoire histoire noon mataw enen mbiyeten ɗum kala ko woni fitenoɓe ɓen keewi histoire on heewi histoire tawde dartol ko histoire mataw koko darteteno ko hanki e ko haaleteno ko gam neɗɗo wawa wonde alay saago o wona jambar o wona konowo o wona taƴowo o wona barodirteɗo o wona keptowo e sahande jeeyal fuɗɗi wonde faade joni ɗum waɗi hankkadi haalde ko fate histoire so renaki hen sahaji ina ubbita histoire kono noon oɗo histoire ko histoire ɗemgal ko histoire leñol ko histoire tarik ɗum waɗi ɓe lelni yewtere nde e Taarik Fulbe e Kodki mumen Taarik Fulbe e Kodki mumen Taarik Fulbe e Kodki mumen noon abbinte en ko e yimɓe hewɓe bindi hen tubakoɓe kam ko bindi e Fulɓe to banggue iwdu men e tarik mumen hay goto wawa wiidema ko ni foti sa ruttima tan e wiide miijoji tubakoɓe e Taarik Fulɓe e iwdu men e Kodki mumen ñalawma o gasata ɗo yit saabu moni foof wonko windi hen e yonto mbaari o ha ko eɗen namde to onon kam holko wurti tubakoɓe ni e Fulɓe holko wurtiɓe tan haaɓe jiilo Fulɓe to iwdu men holɓe holko wurtiɓe e leñol men holko haɗi tubakoɓe woƴede tarik men so tarik mabɓe ina woodi haaɓe guƴa tarikaji men e yiilade holto Fulɓe li ina gasa won tubakoɓe tata ɓe ƴettuɗen seeɗantagal men ko cetti e Fulɓe e Fouta sen mbi Fouta e Fulɓe fof ko gotum saabu kamɓe koye mabɓe settiɓe hen sahaji ɓe puutorto helmere Fouta hen sahaji ɓe puutoro nder helmere Fulɓe ganduɗa hay kamɓe ɓe jaggui ko kala Foutanke ka pullo ka Foutanke ko noon ɓe jaggiri joni noon leñol men ko leñol fergo noon ɗum ala jeddi wonde leñol ngol ko leñol fergo ɗon jeddi ngala ɗo jeddi ngoni ko holtoɓe peeri ko ɗon jiyande nde fuɗɗi sertude holtoɓe peeri noon école aji 4 jalti hen woni jiyanɗe 4 miijoji 4 jalti hen kono haade men arde ɗen jiyanɗe 4 kala ko woni fergo ina jogui sababu ina fera sababu ngu ina jogui kadi battane woni effet woni conséquence ko ferni ɗum ko sababu fergo noon ina wawi wonde sababu faggudu ɗo gonɗen ɗo natti wawde wuurade saabu ndiyam ala ɗo ɗo gonɗen ɗo natti wawde wuurade jawdi men wawa ɗo harde ɗo gonɗen ɗo natti wawde wuurade saabu wadde fergo ngo ina wawi wonde raison économique woni nder sababu faggudu fergo ngo ina wawi wonde to banggue sababuji tawde ko en leñol fergo tarik men kalaten ina wawi wonde nderka e kisal sécurité ronkude dañde jaam ɗo woni ɗo ina yiiloyo holto jaam woni ha ko ɗum saabi hen sahani jeeya guure innira jaam weɗi guure innira jaam ɓuuri en ko darɓe fitinaji e saaha goɗɗo tan joñi seɗɗo sarɗon hen sahani jeeya guure innire jammo gën fof ko andude tan ɓeɗo de dañaɓe kisal ɗo gonno ɗo jonciɗo gonno ɗo ɗoɓe jonciɗo ɓe gonno ɗo tarik mabɓe gadantejo ɓe majjina ɗum ɓe peññina tarik mabɓe keso sababu ɗon jaam mabɓe fuɗɗi fergo ina wawi wonde dalillaji to banggue diine sababuji wawi wonde diine ɗiɗo sababuji foof hol hen ko ferni leñol Fulɓe eɗen jottiri tigui rigui won kalɗo tubako goto ma en garoy inde makko kalɗo biɗo wonde e nder sababuji ɗi ene jeeya hen ɓe dañani kisal koɓe gonno to on wi koɓe peeri ko Misra ɓe dañani toon kisal ɓe jeeyi kono won goɗɓe ɓe ganduɗa ɓe mbi wona caɗele kisal ɗum ko école ɗimmo école biɗo ɓe ummi ko Sara o on ɗon wi ko jeerede nawi ɓe woni hankkadi raison économique ɓe gabbiti e ndiyam diƴƴi ɓe gabbiti e ngaalu ko ɗum woni ko ferniɓe ko tawde ko en leñol fergo eɗen jiilo yiilade Taarik Fulɓe e Kodki mumen to banggue fergo kala leñol fergo
e nder fergo mum wonko ettit kono wonko sammint kala leñol perngol yehi wonko ƴettitta e nder lappol mum to bange ɗemgal to bange pinal to bange neesu e kala fannuji nguurdam wonko faggitto e nder lappol fergo mum ɓuri tengtude so wiyama wonde fergo ngo ummi ko gila Égypte gila Misra ha yetti ngoral dane maayo Sénégal fulɓe e ɓen ɓe perduno leƴƴi goɗɗi e nder lappol maɓɓe wonko ɓe mbaasi to bange ɗemgal wonko ɓe mbaasi to bange pinal kono wonko ɓe paggiti to bange ɗemgal wonko ɓe paggiti to bange pinal ɗum noon ko fergo yarata hono noon hen sahaji ni fergo ina addana kadi leñol yaade ha yejjita hanki mum yaade ha yejjita hanki mum holko woni sababu leñol fulɓe mawniri ni ɗum waɗi mbiɗen woni ɓe mbiyoɓe ummi ko école aji nayyi hen école goto wiyeɓe ummi ko jeerede sara hen école goto ko tubakoɓe mbi fulɓe gona ɓaleɓe ko raneɓe ɓe mbi tubakoɓe ɓe mbi yahude en ɓe jagguiri ɗum ko saabu juɓɓude mabɓe école tahɗijo o wi fulɓe ummi ko Égypte ƴeew école aji tati ɗi foof ina mbawi wonde école goto ina wawi wontude gonga saabu fergo yaadugo e duƴƴal gotal so yeehi ha ɓooyi e nder duƴƴal ngal ina wawi wadde calcaltiri ɓe mbawi sertude e nder lappol mabɓe wasa wonde gotol ɗum ni mbawɗa famirde hande tawgol fulɓe e nder denndangal jotol windere nde hakke leyɗele 17 ɗeɓe koli kamɓe ɓe hen guuri Taarik mumen ɓe hen guuri Taarik ɓe tawi ɓe hen ni jeeyi ha cammini jettoɗe mumen paggiti jettode goɗɗe ɓe hen kadi paggiti wonɓe e nder jettoɗe mumen nattini ɗumen e nder leñol ngol nden noon en paami wonde leñol fof mawgol leñol fof perngol e nder ko feri ko e nder lappol mum ina wawi yaade ha ɓooya wooɗo hortiɓe jooɗo hortiɓe jooɗiɓe keddi ɗon so tawi ɓe darno wuuro so tawi ɓe jantu e wuuro ɓe gaddori ɗemgal kono noon eɓe mbawi saytude e ɗon ɗoɓe tawi ɗo ɓen jokkuɓe so tawi toɓe jeehi to ko kamɓe ɓuroy toon heewe doole eɓe mbawi wawnude ɓen ɗon ɓoɓe tawi ɗon ɓen ɓe paggito ɗumen jante e mabɓe wadde en paami e nder lappol fergo leñol ina wawi sayde hen kono kadi ina wawi wuurde hen te gueɗe ɗiɗi ɗe foof keptima fulɓe e nder lappol mumen to banggue fergo joni noon garen e miijoji kalɗi e iwdi fulɓe tuba ko min ƴetten hen pecce tati mbaɗaten ɗum feccere wiɓe ɓe gona ɓaleɓe fulɓe gona ɓaleɓe nden ko tubakoɓe ɓe mbino en ganda holko woni daddude miijoji mabɓe ha koɓe mbi fulɓe ɓe gona ɓaleɓe feccere ɗimmere nde wi wallahi koɓe ɓaleɓe kono noon ɓe ummi ko ɗo e Sara nde jeerede waɗi toon ɓe gabbiti e diƴƴe feccere tataɓire nde wi ala fulɓe fof e leƴƴi Afrique ɓaleji garɗi ga e goral dane maayo Sénégal ummi koto wiyete Égypte ɗi école aji tati goni école aji mawɗi ina jeeya e fulɓe e wiɓe tubakoɓe wiɓe fulɓe gona jafoɗon ni mi rokkani to banggue duttorde ɗo ruttorde men ɓurde mawnude ko deftere Aboubacry Moussa Lam witede gila heeli e yoyo ha Fouta Toro ay lappol ngol gila heeli e yoyo ha Fouta Toro o haali toɓe ummi o haali toɓe payi wadde wodat ko saami e nder hakkude ɗo e nder lappol mabɓe ngol son beelama duttoɗen e deftere Ndiaye Saydou Amadou e deftere mum witede jubbande e taade Fouta Toro kalande en Fouta o holko firti holno ɓe goɗɗiri kalande en kadi hunde ko fate fergoji sen beelama duttoɗen e deftere Cheikh Anta Diop nation nègre et culture haali toon iwdi leƴƴi ɓaleji sen beelama kadi duttoɗen e deftere Bacce Ba yaltude ko ganduɗa ko ɓooyirani hono noon foof haalore diine l'islam e pinal fulɓe Maurice de la Fosse ko tubako jaaɗo ha innira école ɗo e Dakar école technique gonɗo ɗon e Gueule Tapée gonɗo e Gueule Tapée ɗo kanko Maurice de la Fosse o witti e ɓale e fulɓe hono no leƴƴi woɗɓe bittiri e fulɓe wona tan kanko saabu fulɓe ɓe kaɗan tan kamɓe wittude yiilani kono ɓe duttima ha ɓe janggi ɗemgal fulɓe ɓe bindi ɗum ƴeew labouré baɗe no labouré windi
the grammar of the Fulani language woni deftere woni nahwu woni celluko e ɗemngal Fuuta ina wawi mataw won fandare makko par ce que kamɓe fandare mabɓe ko andude kamɓe tubakoɓe colonisation fandare ɗum tan ko andude ɓe gam ƴewde holno ɓe kalfirtane kono soɓe jeehi haaɓe janggan grammaire e ɗemngal se renaki hankkadi cikkata mataw ɓe kaɗani tan e fandare mabɓe haɗani tan hankkadi e andude ɓe kono ko ɗum ɓe jangga tan ko pinal ngal ɓe jangga neesu o ɓe jangga iwdi ndi kono yaade ha ene jangga celluko ha Henri Gaden windi dictionnaire pulaar français ruttini resi debbo pullo ko hono noon kadi Louis Faidherbe hay so tawi ɓeɗo fof ɓe gona yimɓe fulɓe kono mone mabɓe fof settima darde mabɓe seedantagal ngal nan yeeso ma en ɗoro hen kanko Maurice Delafosse to banggue fulɓe o wi fulɓe ko yahude en fulɓe ko yahude en gona ɓaleɓe o wi ɓe ummi ko Syrie hande enen fof eɗen gandi portable men e réseaux sociaux ɗi en dokke en andude holto Syrie woni e haareji baɗɗi toon ko yawti ko Syrie kadi ni won yaaɓini ha mbi won guure tawteɗe e Fouta ko wayno dimat en demat en ko déformation de Damas ko kañum woni capitale Syrie kanko Maurice Delafosse o wi noon no ɓe ummi toonete ɓe naatiri ko banggue funnague Afrique woni ɓe naatiri ko Égypte Misre on jii wadde ɗum wi ɗesi waɗi kono wiɓe ɓe ummi ko Misre ɓe lurdani no feewi e Maurice Delafosse saabu wi ko ɗum ummi to ɓe gaari Misre wadde ɓe toon ene mbawi ƴettude fergo ko ummade Misre jokkaɓe mijugo kay serata ko Maurice Delafosse wiide ɗum ɓe gona ɓaleɓe koɓe yahude Delafosse habri en kadi fulɓe inde mabɓe woni leñol ngol inde nde yalti e deftere évangile woni deftere tellinode annabi Isa woni enen mbiten ko injil toon e nder deftere nde o wi ɓe mbiyete toon ko Fuut hen sahaaji kadi ɓe mbiye ful ɓe mbiye Fuut ɓe mbiye ful o wi noon ko kanko Maurice Delafosse ko nde ɓe peri nde Misra ɓe ngari ha ɓe peri ko Misra ɓe ngari ha Fuutatoo kanko Maurice Delafosse ɗum ɗo ne weeɓe eɗen taw ɗum e defteɗe kalmeɗe ɗo foof te jangguirton ɗum ko hono ni no kaldatmi ni so en duttimeɗen def Maurice Delafosse noon wi ɓe noɓe gummiri Misra ɓe gara ga ɓe gaddorani ɗemgal Maurice Delafosse wi eɓe tawi Pulaar ko ga e Fouta eɓe tawi ga e Fouta to Maurice Delafosse wi eɓe tawi ga wiideɓe haal Pulaar en kadi men dokkiɓe ɗemgal ngal ko wi koɓe yahude en ɓe gona ɓaleɓe eɗen mbawi ɗum yettude saabu Taarik holliri en wonde tubakoɓe kaɓɓelimo no feewi e misriyankagal wiide Misri wonano nokku ɓaleɓe saabu tan fayida aduna o civilisation gadiɗo e nder aduna o ko civilisation égyptienne woni ko civilisation Misri kanko Maurice Delafosse o wi koɓe yahude en ɓe ummi toon ɓe payi Misri kono nde ɓe gaari ga e Fouta to ɓe ƴetti ga ɓe gaddirani ɗemgal ɓe tawi ga witeɓe haala Pulaar en dokkiɓe ɗemgal ngal ɗon eɓe kala ɗum gonɗon wiide noon dendagal taarikiyankoɓe jetti ɗum Delafosse wini hay koɓe wiyete ko fulɓe waɗi ɓe wiyede fulɓe nde ɓe gaari ɗe ga ɓe tawi ɗemgal Pulaar ngal ina huutono ko wiyete fulde woni sarde ɗum ɗon ɓe ƴetti inde nde te kadi o wi nde ɓe gummototo koɓe fulɓe eɓene injil o rutti ga kadi o wi ko ga ɓe ƴetti inde nde contradiction nan ɗon e mabɓe foof noon dokkuɗo thèse eɗen jogui namde ɗe eɗen namdo ɗum sonno jooɗino e yeeso men namde ɗen Maurice Delafosse holko waɗi mbiɗa fulɓe ari e injil te kadi mbiɗa ko ga ɓe ƴetti inde fulɓe nde holko waɗi mbiɗa fulɓe nde gaddorani ɗemgal ko ga e Fuutatoro moral danema ɓe ƴetti ɗemgal te a haalani ɗemgal ngal ɓe kalanam ngal Maurice Delafosse holko waɗi mbiɗa fulɓe ko yahuden a haalani le processus de transformation baɗɗo haaɓe natti wonde woɗede gonti ɓaleɓe ɗeɗo namde foof sonno Maurice Delafosse jooɗina yeeso men ma en namde tan ɗum o haalani battani kolliroje gonangal mabɓe kamɓe fulɓe toon to yahude tubako goɗɗo biɗo to banggue Taarik fulɓe haali ko fate iwɗum men woni Henri Grand-Vran wi kañum fulɓe peri koye jeerede Sahara nde ɓe ndewi Mauritanie ɓe telloyi Fouta ɗo garal dane maayo ɗum
o wi ko ɗon ɓe jillodiri e ɓaleɓe kanko ne Henri Grandfranc wi koɓe gona wadde ɓaleɓe kono noon o wi koɓe ummi kadi koye Sahara te Sahara ko Kodki ko nokku mo ganduɗa o ko ɓaleɓe o wi koɗo maɓe gari ha ɗon Fuutanaaji Fuuta ɓe puɗɗi jillodirde e ɓaleɓe wadde on nangi ko wona ɓaleɓe ɓe gonno kono noon Henri Grandfranc son darine e yeeso men ma en mbi Henri an kam holkoɓe gonno ko adinde eɓe jillodire ɓeɗo ha ɓe gonta ɗum ɗo koɓe goni tubako goɗɗo kalɗo hen ko Lilis Hamburg on ko Allemagne naaɓe kanko ne o wi fulɓe gona ɓaleɓe kono noon fulɓe iwi koye leñol biyetengol Darawijé en noon ko leñol tawetengol to Inde o wi kamɓe o yaltinoye fulɓe kanko ne ko Inde kanko Hamburg mo ganduɗa o jeeya koto leydi Allemagne ngol ɗon mbijo Lilis Hamburg ngol ɗon miijo noon o wi o ƴettiɓe kamɓe ko Inde Darawijé en ɓe mbimo hol dalilu ma Hamburg o wi ko jiimi ko Darawijé en Inde naaɓe eɓe nandi e fulɓe to banggue noɓe cemori e naggue wadde o kam haalat ko fulɓe to banggue gaynaka to banggue durogol o wi kala kadi ko faati e noɓe korsiniri naggue haaɓe ɗesi wattude ɗum gueɗal diini ina tawi e Darawijé en waɗi Léopold Sédar Senghor dans les années 60 ƴettiɗo délégation 70 ƴettiɗo délégation goto neli ɗum Inde yo ya ƴeewoye Darawijé en ɓe yerodira ɗum e fulɓe ƴeewo beele ɗum woodi ene jeeya hen Mamadou Ndiaye mo ganduɗen université Cheikh Anta Diop e woɗɓe waɓe noon on sete yeehi toon to Inde to ƴeewi Darawijé en ƴeewi lasli mabɓe ƴeewi nder mabɓe arti tabitini wi eyi aha kay ko Hamburg haali ko de ko gonga saabu dendagal ko fulɓe no gadori ni ene cifori ni Darawijé en to Inde to ko noon cifori on sete arti tabitini ɗum kono sete o haaɗani ɗon wi tan ko leƴƴi Sénégal wona tan fulɓe e sereraɓe jolfuɓe foof ko kañumen foof ina nandi e Darawijé en sonno Lilias Hamburg o jooɗin ɗo ma en mbi Lilias Hamburg an kam holko watma wiide ko fulɓe jalti koye Darawijé en hanma wiide Darawijé en jalti koye fulɓe holko andinma ko ɓeɗo jalti e ɓeeto tawde a haalnani min datuji a haalnani min haydara wi min tan kay maɗo ɓeɗo nandi ƴeewa noon jiidigal mabɓe holto fuɗɗi kono he a wawa wadde tan décrété ko ɓe jalti e ɓe ɓeɗo nandi e ɓeeto holko hatma wiide ko ɓeeto jalte e ɓega sonno Hamburg o wonno ɗo ma en namdotono mo ngal ɗo namdal malheureusement Henri Hamburg ala ɗo ko wayno wonde foof Senghor ɓeesi jabde gon ɗon miijo nde neli toon sete o arti waɗi confirmé ɓen ɗon ko kaali ko fof noon fawi tan ko e naggue e kelmedi e won kelmedi naggue e noɓe kamɓe kormirini naggue ha memetaki fiyetaki kamɓe ni naggue hay ñametaki toon ɗum kam ina seedi e fulɓe kamɓe sikki ne ñama nayyi manda noon mbaɗa koto diini men l'islam fuɗɗi nde ga nde naɗen nde diini ɗum waɗi walla ala wadde ina wawi taw ko Darawijé en ummi Afrique tawde kay ko Afrique hande anda kañum woni berceau de l'humanité neɗɗo ɓurɗo ɓoyde e nder aduna o yalti koye Afrique wona Inde wadde eɗen mbawi wiide ina wawi taw ko ɓen ɗon jalti Cheikh Anta Diop ari e nder nation négre et culture o jiihen ummime tubakoɓe wiɓe fulɓe gona ɓaleɓe ko woɗeɓe kamɓe foof noon ɓe dallorinori ko kala ɗo fulɓe gonno ina jogui juɓɓude gurdam ina bindanno ene jogui juɓɓude gurdam ene bindi en mbi kamɓe kala joguiɗo juɓɓude gurdam kala bindowo a wawa wonde ɓalejo yeru mabɓe ko jeeloɗe men no fanno no jellirten ni ina yerodiri e alkule won alkule tawateɗe toon won jeeloɗe men won jammoje ɗe jogui ɗen hani e to banggue hay to banggue mbilew to banggue ramli e won e faddule e totem woni neɗɗo liiduɓe mbiyede onon worme men guurodi sosoɓe wiyede worme men soore jeng ɓe wiyede nden ɗe fagu en mbi ɗum ɗo foof ko to banggue haade l'islam arde ɗum ɗo battini caggal l'islam ina heddi e men ha joni kono tomi ƴetti ɗum to ko toon Cheikh Anta Diop addi thèse goɗɗo wi fulɓe iwi tan ko misra en jawti thèse biɗe ɓe gona fulɓe ɓaleɓe o Cheikh Anta Diop wiɓe iwi ko misra te koɓe ɓaleɓe te kadi ɓe jeeyama e laamuji misra mawɗi laamuji firawna en firawna noon
wona neɗɗo ko lefol laamu Firawna way tan kono mbiton ni arɗo so tawi ɗo garɗo ɗo wiyete ko arɗo walla wiyete ko farko walla wiyete ko hono way tan ko no mbiyata arɗo joom jaltaɓe ko noon tan lefol Firawna ngol wodirno kamɓe ɓeɗo o rokki yeru ni o wi won inde ni ɓe gaddiri ɗum ha yetti ga wayno fari inde fari nde ko inde laamu lefol laamu toon to Misra to te fari ina tawe ga e men te kadi koye inde Fulɓe jeeya hay nder leppi dontaɗi o haali wonde farbo o e hoore mum e ceeraɗo fari farbo o e hoore mum ko toon iwi e nder egguru mabɓe ɓe gaddori ɗum ga kanko Cheikh Anta Diop noon o wi ɓe paggitaki Pulaar ɓe paggitaki Pulaar ɓe gaddor ɗemgal ngal ko toon wonno ina wondi toon noon e dendagal ɗemɗe Afrique banggue hirnaki wolof séréer eko way noon eko way noon kanko o wi ko wona Fulɓe tan kono ko leƴƴi men ɗiɗo foof ummi ko Misra ɗo noon kadi ma en mbaɗ namdal gotal par ce que leñol wawa ummade fergo guila Misra Cheikh Anta Diop namdotoɗen ina wawi hande woni Cheikh Anta Diop Aboubacry Moussa Lam ina wawi o jabtoyo en so heeɗima ɗum o wi ko sereraɓe jolfuɓe e leƴƴi goɗɗi tawteɗi ga foof ummi ko Misra ɗo namdotoɗen Cheikh Anta Diop tan ko leñol no worono e nder fergo mum ummo guila Misra ha yettorma e Sénégal ala foɗo ɓaraki mum tawne so wona ɗo anda son paami jim haalde Fulɓe kam sa wi ummi ko guila Misra ina anda kala leydi ɗe garɗa Soudan e Éthiopie foof ma tawɓe ɗon ɓe ko hortiɓe keddiɗo ɓe ko dañɓe ɗo jaam keddiɗo ɓe jokki haaɓe jettiga kono jolfuɓe sereraɓe mi sikkani sa watti lappol ngol sa tawaɓe ɗon mi anda noon holle mbaɗi ha kamɓe fof ummi ɗon kamɓe fof ɓe jettiɗo taw haydara ɓe calminani e lawol taw ƴettani e lawol ɗum ko namdal faade mawɗo men Cheikh Anta Diop Cheikh Anta Diop rokki yeru to banggue diini wona tan to banggue ɗemgal o haali to banggue kelmedi eɗen jiidi ko feewi to banggue beyi no mbiraten mbeewo e noɓe mbirata mbeewo e ko way noon kono haali goɗɗum to banggue jettode o wi Fulɓe ne jogui yettode ka o wi ka to Égypte firtata ko mayde babaɓe nan keɗi hen o wi ka to banggue Égypte firtata ko mayde woni ko woni dow leydi ko mayata ɓe mbiyata ɗum ko ka o wi ba firtata ko gurnam ɗo kam babaɓe marki bir mesikke dow jalluɓe e kakaɗe o wi ba firtata ko gurnam woni kala ko woni dow kammu ka ko woni dow leydi ba ko woni dow kammu o wi so neɗɗo hawri e ladial wiyete ko hawri e ka yafoɗon o so gabbi dow kammu noon won hankkadi o hawri e ba kono o rutti o rendini ka e ba o wi woni kaaba ɗo noon kam enen sukaɓe ana hande yimɓe dokkete piste yimɓe dokkete lawol witto hay goto rewata lawol ngol goppiren noon ka e ba o wi sa rendini wonata ko kaaba te ɗo o rokkat ko dalillaji diini o wi to banggue kaaba en tawoyi to hade garangal l'islam ina woodi toon ko wiyete kaaba gadduɗo toon kaaba o walla mahtiɗo ɗum o walla pewdiɗo ɗum o to ummi to rewi to ina wawi taw ardi e jettode ina wawi taw ardi e ɗin ɗon leƴƴi won wiɓe ni ha joni battani Fulɓe ina tawe e nder Makkatal Mukarram ko gonga noon Taarik ina yaaha ɓooy ubbo majjita ɓuri temdide tarikaji men enen ɓe ndewidata dañoɓe musol Taarik goppen ma yiro hono noon kaaba o ni ene pour ƴewtade kaaba o par ce que enen mbiten ko kaaba ko mbiten ko kaaba mbiten ɗum ko kaaba hay ko ƴakkate ko mbiten ɗum ko Makka ko ƴakkate hoɓate ko ƴakke mbiten ɗum ko Makka joni enen ko Makka kaaba Fulɓe Fuuta so mbiyata kadi Makka ga ko kaaba en ala fof ko mbawɗen ɗo tongude kono noon ganden des pistes de réflexion woni lappi miijo jalti ɗi poɗɗen wawde rewde ha ƴewtade saabu kaaba o hecci l'islam garangal l'islam ewa jokken e Cheikh Anta Diop o rokki dalillaji ɗemgal kelme kawriɗe hayso tawi hen sahaji noon won kelme ɗe ko ma jurnete pewndete no fuɗɗo wiyede noon o rokki to banggue Kodki les pyramides tawateɗi to Égypte ay pyramide ne lelorini ko noon tibaji Fulɓe lelori no mbaɗirtani tibaji te hay tibo joni sa ƴeewi to jiiɗani e jalluŋeje ɗe to jiiɗani e ŋori ɗi e kolowlowe ɗe ina waɗi nder to juɓɓuɗum ndu seŋato to wiyete ko puy
o wi puuɗe o sa yeehi joni ma taw helmere nde ma taw ɗum ha to Égypte toyita o goɗɗum ko wiyete la momification won mayɓe Égypte duuɓi ujunnaji ha joni cuwa taw ubbede e firawne en kono ɓaleɓe jiitino karallagal ko wiyete la momification soɓe moomi ɗum e neɗɗo ɓanndu mum waylata hankkadi noon touriste en ina garani ƴeew te momification joni sa ƴeewi ɗum e ñoggugol ko mbatten ko e nguru ha dañen hulsuru walla dañen sumalle kadi ma taw karalle ɗe hen sahaji wonɓe ɗi skawriɗi seeɗa Diay Saydou wiyata yo joomen yaafe en yo joomen yaafe en jammoje e jeeloɗe o haali ɗum en kaali ɗum joni yere jaw ari on ɗon ko waalo ɗo wi fergo leƴƴi Sénégambi fof ummi ko Misre wona tan Fulbe o wi ferdiɓe toon noon ko ɓurede doole e lebte laamuji fergo adango o wi ko dia oga en ɗon jeddingala ɗo o wi noon addaniɓe ferde ko laamu cattugu en mbi nane fergo ina jeeya sababuji wasa dañde kisal kanko yero jaw wani o rokkudi yero o wi laamu cattugo biteɗo Paté Lamine e Socé Touré toon gaddani Fulɓe e leƴƴi goɗɗi ferde toon en Aboubacry Moussa Lam wi ina yiiloyo e nder kelmedi e Égypte e nder Taarik mo beele ma taw toon ko biteɗo Paté Lamine walla biteɗo Socé Touré o tawani ɗum toon o wi noon inde Paté Lamine nde ina ɗeesi nandidde seeɗa e mawɓe yontaɓe wonnoɓe toon to banggue laamuji biteɗo Paté Imen ina wonno toon Socé Touré o ɗeesi nandude seeɗa koye biteɗo Darius kono ɗum ɗo ko haala tariyankoɓe ko eggingol kelme ko ɗum goɗɗum goɗɗo kanko noon o wi wona lamɓe ɓe kanko Aboubacry Moussa Lam wona lamɓe ɓe kono ko perse en ummiɓe Asie e grec arnoɓe toon ɓen gonno e leptude rendoji ɗi ɗum saabi Fulɓe rendoji goɗɗi ummi toon e Misre péri ene jiilo koɗadde men battane leƴƴi goɗɗi kadi eɗen namdi to kadi yero diaw hol battane leƴƴi goɗɗi ɗi ɗum tawate e nder Afrique taw wona Sénégal taw wona tan Sénégal e Gambie ɗum ni kadi ko namdal Oumar Kane natti koye école Alain Ancelin wi ɓe ummi koye jeerede Sara nde mawɗo Oumar Kane rutti hen o wi Fulɓe péri koye jeerede koɓe ɓaleɓe ɗon jendi ngala ɗon o wi ko kamɓe kadi goni haal Pulaar en o wi ala ko serdiɓe so wona golle o wi ɓe ko duroɓe yahoɓe o wi ɓe ko remoɓe awoɓe ñiɓɓe ɗum tan serdiɓe kamɓe wiɓe Fulɓe ummaki Misre ala ummi ko ɗo e jeerede Sara payi Misre woni 3e école o holkoɓe dallodiri e jeerede Sara nde caggal fergoji tawama toon e kaaƴe ina winda ina nata nayyi gayi e jawdi gonnoɗi ɗon ɗum ni kadi hollirta ko Fulɓe saabu Fulɓe jeeyani tan nayyi e jeeyi ko dendagal leƴƴi durgo jeeyi ɗum no wawi wonde safalɓe no wawi wonde oɗon kono kam tawama ɗon ɓarakke gaynaka e ɓarakke leƴƴi ɓaleɓe kono woni ɗon goɗɗum ko ganduɗa ko ina holliri wonde ɓe gonino ɗon ɗo Sara ɗo wona Misre ɓe ummi e wiide mabɓe kamɓe l'école Sara 8 wiɓe ummi koye jeerede ɓen ɗon mbi ko waɗi wiide wona Misre ɓe ummi jeerede nde ɓe jeehi Misre ɓe garti waɗi ɓe wiide noon ko Misre ɓe tawi toon gawri e gawri ko ga ummoto to ala gawri men jaay muule en ñamaten ɗi mboɗeri ɓaleri ɗi ɗon o wi ummaki toon ko ga tan fuɗatno soɓe gari ummimo Misre ɓe gardori gawri walla gawri tawama toon firti ko ummi jeerede ɓe jeehi Misre ɓe garti ga hen yo joomen yaaf en Diay Saydou wiyata Aboubacry Moussa Lam ari gam laɓɓitinde e wadde thèse par ce que ɓeeto ko woɗɓe kaale men ɓe ko tubakoɓe ɓe ko jolfuɓe walla leƴƴi goɗɗi joni Aboubacry Moussa Lam wi yo Fulɓe kañumen ne kaal koye men o wi Fulɓe gona yahuden ɓe gona enden ɓe gona iwde tubakoɓe koɓe ɓaleɓe pour nde wonno noon pinal wonno hanki koto Misre plateau en e woɗɓe janggoyi toon nde grec en janggui toon ha gasi jiiɗi ko momtude kala Taarik toon ɓaleɓe mbatta ɗum Taarik rane ɗum wiyete ko délégation hay e nder rendoji men eɗen e nana hen sa ƴeemi laamu fergo gadangu ko laamu wayluɓe par ce que ko laamu jamdi e kono wonno yeeha ɓooyɓe polta woɗɓe laamti e laamuji mabɓe tan jiiɗi ko bonnidde gueɗe mabɓe fof ha batti wone mabɓe battuɓe joñede taw ko kamɓe jogui laamu gadangu
kanko no o famiri noon tubakoɓe kañumen e koye men jiiɗi caggal mum ko wiide ngal pinal en goppitta ɗum e ɓaleɓe jeddi ɓalugol misre ɓe hen jeddu ɓalugol fulɓe ɓe hen jeddu ɓalugol misre naɓe mbi gona ɓaleɓe saabu juɓɓudi gonnoon toon bindi gonnodi toon iliyo griffe eko way noon e nder deftere makko Aboubacry Moussa Lam guila heeli yoyo e yoyo ha Fuutotoro heeli e yoyo ko nokkuji tawde ko Kodki kalaten ɗeɓe gonno toonede heeli e yoyo ko nokkuji yoyo o kam Amadou Hampate Bani ina haala ɗum e bindande mum kewɗe o wi ko darde fulɓe kolliri wonde fulɓe kañumen kalani koye men ummi ko heeli e yoyo to misra ngari ha gayede ko hectere leydi tawtede nder misra wiyete noon heeli e yoyo o wi misra ina nangi kañum ni nagge yalti kadi koye ndiyam ɗo kadi ko dalila goɗɗo hono no fulɓe nangiri ni nagge yalti ga kadi koye ndiyam heddoto noon kamɓe misra naɓe ɓe mbi nagge yalti koye ndiyam ɗam noon kamɓe ɓe mbiyatno ɗum ko nuun hono no darti fulɓe jaltodiri ni nagge kañumen e maayo kono noon ɓen mbi ko ilo yaltini ɗum kono ilo kadi eɗen gandi ilo ilam ndiyam foof ina abbite gotum kono noon kadi kanko Aboubacry Moussa Lam dutteden e deftere makko heele yoyo par ce que o haali e nuun o etade yerodirede ɗum nuun o ɗo e nuunowol qalamu woma yasturun gonɗo e nder alqouranil karim o ɗon noon kam yo joomen yaafa en kadi ko mbawɗen ceerno Dialal en potata wawde yurintade ɗum ha ƴeewan en holko yaltuto memen seeɗe fergoji mabɓe fergo gaɗango ko fergo Dia Ogo en Dia Ogo ko joom ogirɗe en les gens du minerai ɓe gari koye civilisation jamdi e safara révolution wonno yonto jamdi joom ogirɗe en 850 ha 1000 hayso tawi Saydou Kane wi 850 konde nanggande tan kono ɓuuri ɗon ndeɓe gari nde ɓuuri ɗon laamuji mabɓe ɓuuri ɗon wiyama wonde e nder Amadou Oumar Dia e nder deftere mum jamareɓe men kañum wi ko nden inde mabɓe faaro hono no arɗo satigi ni wonno ko galo o wi noon kadi ɗum ko guila tekruru wodani saabu oɗo Fouta haade makko wodde adi wodde koko wiyeten namandiri kadi ina hawni saabu eɗen taw ɗo e lowre wuuro wote ne wiyen namandiri ina gasa e nder ɓundu kadi wasata wadde namandiri oɗo namandiri holko jotodiri e namandiri gendi fulɓe ɗo konno haade mum wontoyde tekrur ɗonne kadi ko toɓɓe namde Taarik ɗe ganduɗa ɗe so en bittani ɗum saabu oɗo ko ɗo ko nokku ɗo ko nokku Taarik ɓundu ko nokku Taarik Amadou Djibril Ba son goppi on bittani ɗum tan so renaki majjuno foof Amadou Fayenke en gonta ɗum yiitude nokku Taarik kewɗo wattidi ko ga wonko joli ga ko heewi on jarama e ko gonɗon ko e gollude foof yimɓeɓe jiiɗum ewa tekrur noon kadi wonano gendi keeridi o wi wonno koye nder lampire gana Dia Ogo en kadi o wi wona fulɓe meɓe ɗe ala ko fulɓe jillodirɓe e safalɓe berbere en koye mabɓe jawɓe dalle jalti kono kadi e nder mabɓe wayluɓe anduɓe jamdi e jeygue ko kañumen jogui gonno yontaɓe e nder on ɗon yontu ko kañumen kadi joguino laamuji saabu gonɗen koye pinal jeygue e jamdi ɓe kutortono kadi wiye ko wiyete ko l'étoile David joni woni faddungu ndaw te l'étoile David joni tubakoɓe gaskitin ɗum koye annabi Daoud faddungu ndaw enen eɗen jogui faddungu ndaw hoodere nde ne lelorto ni walla taw ko koode ɗiɗi nattodirde yo joomen yaafede caggal Dia Ogo en ari ko laamu manna kañumni ko lefol adi fiilede ngol wiyama ko witeɗo war jaabi fulɓe ne pooɗodir ɗum e soninkoɓe mbi ko soningue fulɓe mbi ala war jaabi yettete ko jeeyi kañum ko pullo wona soningue omo jeeya kam e adiɓe addude ga dinne l'islam walla sarde ɗum ga gonɗen koye hitande ujunere nogas walla hitande ujunere capannayyi caggal annabi Isa war jaabi o eɗen gandi kañum jibini wat war jaabi e hammadi wat woni moɓe mbiyata hammadi manna gonɗen koye laamu manna hammadi manna on ɗon koto jaara e nder leydi Mali kono o sosoyi jaara goɗɗo nan ɗo e sere jum on kam woɗɗani min emin gandi ɗum
kono kam ha ɗo ko wuro soninkoɓe wuro soninkoɓe wona wuro fulɓe so wiyama wadde ko sonin kanko wari jaadi pourquoi eɗen jeddo gongol makko sonin hammadi o kadi jibini biteɗo kuy manna noon ko kañum wonno kadi e nder laamu manna e nder lefol manna laamu ɓurnogo sattude ha jibini bone manna baalel manna wawa ndiyam ɗum ɗo fof ko lamɗo goto tan e nder hono no firawna en ni firawna en fof bonani boni ko firawna goto gadduɗo bone haaɓi diine haaɓi oɗo ko goto kono hankkadi o bonniri indi firawna en fof so fiyama firawna tan yimɓe caggal ɗum ko laamu toon jong en wiyama ɓe gona fulɓe koɓe mandinkoɓe kamɓe gaddi jubbude farbaɓe wayno gouverneur ɗe ɓe mbaɗi e nder province uji ɗi a jibini farba aram farba erem farba walalɓe farba jum caggal ko termes jeeri Fouta ha jara e nder Mali caggal ɗum ko laamu Taga ɗum ko laamu nokku tawate ko Sarmagamo laamu ngu wuro ngo ha joni Taga ina heddiɗo Sarmagamo ɗo yontaɓe wonɓe ɗon ko yetteteɓe Ruwoye Amesi Dikko ɗum ko jettode tawate ɗon wiyama kadi kamɓe laamu termes en koɓe fulɓe jillodirɓe kadi e safalɓe berbere en yo joomen yaaf en kono tawde koye nder hettere leydi Mauritanie ɗum wawi wonde gonga laamu toore kañumne ko laamu nokku tawde ko nokku e Kodki kalaten caggal ɗum ari ko deniyankoɓe fulɓe 1512 ha 1775 caggal mum fulɓe e nder laamuji men ari ko révolution du Fouta wona révolution toroɗo yimɓe hewɓe mbiyata révolution Souleymane Bal ko révolution toroɗo wona toroɗo bayla perejo mo hawre wona toroɗo koye révolution jeeya Moussa Boukari mo ngawle ko cuballo kono koye révolution o jeeya seɓɓe nan hen fof nan hen kono noon mataw kanko saabu Souleymane Balen walla Abdoul Qadir Kane en ardade ɗum tan mataw ɓe mbi ɗum révolution toroɗo kono ko révolution du Fouta wiyete 1776 1891 wattidi biyeteɗo Siré Baboli jeeya ko Diaboli ɗum Kodki mabɓe kadi to banggue Kodki mabɓe jaafuɗon mi fuɗɗima juutde seeɗa ɓe gaddi hodde koto wi Kodki mabɓe ko namandiri d' abord haade tekrur o ni won wiiɓe addaniɓe wiyede tukulor ko honnodeɓe tekrur kono ko arabeɓe mbiɓe tukulor saabu kamɓe ɓe kalat tan ɓe defta joni gaga e ko way noon ha waji ɓe mbaɗiɓe ko yimɓe ganduɗa ɓe ko waɗoɓe to karrar kala tan ene defta hen tekrur kono ɗum ko fondo dot Taarik men ne heewi fondo dotto en Fouta toɓe koli ɗo tawde Kodki fulɓe kalaten Ndiaye Saydou arti e deftere mum jubbande Taarik fulɓe yiiɗi yimɓe fof jangga deftere nde weeɓi janggude inde newi te kadi ne laaɓi o wi Fouta o seeka koye indi tanum annabi Nuhu biyeteɗo Cham saabu annabi Nuhu o wi dañi Cham dañi Sem dañi Jehfe Cham o dañi biyeteɗo Kanan dañi Fout dañi Misriya walla Misra dañi biyeteɗo Kunouche o wi fulɓe jalti koye ɓi Cham biyeteɗo Kanan o ɓi Cham biyeteɗo Fouta o jaafuɗon ɓi Cham biyeteɗo Fouta o wi ko hen Fouta yalti sen mbi Fouta kadi mbiye jaggen ɗum tan ko fulɓe mo dalila o nan ɗo yeeso seeɗa ewa tubakoɓe noon mbi e nder deftere men Fouta o addani ɗum wonde ɓaleejo ko saabu ko kuɗaɗo Cham komo huuɗi mbo saabu o tawi ɗum no wirti o suurani ɗum o jalkiti ɗum huuɗi mbo ɗum waɗi Fouta o dañi caɗele banggue gurdam fo en mbi ni ko wata o e nder ɓeɗo ɓiɓɓe Cham fof ko Fouta tan woni hen ɓaleejo kono ɗum ko Taarik mo sellani mbo en mbawa gomɗe Fouta o e hoore mum Kodki fulɓe holko addi ɗum woɗɓe mbi ko inde sanamuji ɗeɓe ndewanno guila Misra hen sanama goto wiyete ko Fout hen goto wiyete ko Coor Fouta Coor jibinoye Fouta Toora Fout Coor par ce que hankkadi wonno diine mabɓe on saaha ko sanamaji ɗeɓe ndewata ndeɓe dañi caɗele ɓe eggi toon kamɓe ɓe ngari gam anji yejjidde iwdi mabɓe maɓe inniri ɗum Fouta maɓe inniri ɗum Toor sanamaji ɗiɗon ɗi yo jomin yaafi en Ndiaye Saydou wiyata goɗɗo wi ala Fouta toɓe koɗi ɗo Kodki fulɓe kalatan e taariku men ko soldat koli tengel biyeteɗo Fout kañum yiiti nokku o haalani koli gam ruttude mo teddungal innirimo nokku o
woɓɓe mbi ala Fuuto to Fulɓe koɗi ɗo ko inde Yummum Koli Tengel wiyatnoɗo Fuuta hay so tawi e nder Taarik kam Yummum Koli Tengel yimɓe fof gandi wiyete ko Naare Banne ɗum kam no laaɓi ara ɓe mbi goppitta hen wonɓe ɓe to banggue Kodki Fuutatoro e firi mumen eɓe mbi Fuutatoro ala ko firi so wona la déformation de fawqu dur dow hayre fawqu dur dur o ɗon won yaɓini ha mbi ko dur sinin kaleteɗo to e wottini o zeytun wa dur sinin le mont Sinaï kono ɗum ɗo fof hande ene weeɓe wadde localisé e andude holto woni kono beele eɗen jogui ɗum moyen Taarik beele won jarlitantoɗo tan wi min ko ngal ɗo damal ƴettanmi mi yaada hen ha ɗo tukkimi fof goɗɗo kadi aɗa ƴetta tubakoɓe en tout cas ko noon gollotto o addat ha ɗo o yawtina ha ɗo enen noon wittoji men ene ɗeesi musde seeɗa teskuyaji tubakoɓe ɗon gasniratmi e Fulɓe teskuyaji tubakoɓe gouverneur Faidherbe gonnoɗo gouverneur Sénégal par ce que kamɓe ala ko waɗi wiide Fulɓe gona ɓaleɓe so wona juɓɓude men so wona laamuji men so wona fannu faggudu men e no mahirini Faidherbe wi parmi les populations indigènes que nous avons eu à coloniser il y a une ethnie qui n'acceptera jamais notre domination et il se trouve que cette ethnie est très répandue sur notre espace de colonisation. Il est urgent et impératif pour notre présence en Afrique de réussir à les diviser et à les opposer aux autres ethnies moins rebelles qu'elles. Car le jour où les peuples se regroupent, ils peuvent balayer sur leur passage toutes les forces coloniales. Oui, nos gouverneurs doivent considérer cette action comme étant un devoir national. Manda sini jari firti Faidherbe wi dennangal leƴƴi ɓaleeji ɗi jiimɗen ɗi kalfuɗen ɗi ina waɗi leñol gotol ngol jaɓata mukko jiimade ma o wi tengol ɗo leñol ngol tawe e nder dennangal jokle Afrique ɓuuri tengtude Afrique mo jiɗɗen jiimde o wi koko joƴƴi walla ni mi wi koko waɗɗi ngam godagal men wawa laatade e nder Afrique mbawen yettinde panale men ɗe jiɗɗen alay saago peccenɓe wona tan peccenɓe kono pelɓodiren ɓe leƴƴi goɗɗi ɗi ganduɗa ɗi kañumen gona leƴƴi caliɗi Faidherbe wi noon o wi ka saabu ñalawma foof mbo Fulɓe jiitodiri e nder koye men eɓe mbawi felmade e yeeso mabɓe dendagal sembeji tubakoɓe o wi onon gouverneur uji gande ko kalmi ko ɗo battiron ɗum de sabu ɗum ɗo ko ɗum hakke gendimo son mbaɗani sen jaaɓi jasde hande tan koye men woni kono dontuɗen ko leñol caɗotongol dontuɗen ko salatoɗe ko ɗum addani en kadi dañde kokkiɗe koɗɗen so neɗɗo ronti ɗum ɗo fotani salade goɗɗo no wiye Williamese wiyete ko Bouet Williamese jibinaka 1808 ha 1871 kanko ko gouverneur AOF Afrique occidentale France o wi travailler au démembrement du Fouta qui devient inquiétant par son esprit de domination, par le fanatisme des populations et par l'étendue de son territoire, ne lui laisser commettre aucun acte de violence sans checker vigoureusement et chez ces zélés musulmans du fleuve. Le double titre du fanatisme et de l'indépendance nationale est d'autant plus prompt à vibrer qu'ils sont les seuls du fleuve à être dotés d'institutions libres. oɗoni wi ko darade liggo ene Fulɓe bonnira ene Fulɓe carira ene Fulɓe nattiriya wonde ko daari ko to banggue cargol diine e ngoral dane maayo Sénégal darade ɗum ɗo ko ɗum woni hakke mo ganduɗa o ko poɗɗo daranede ngam ɓe mbawa hebde polgu ɓe mbawa fawde junggo mabɓe saabu o wi ko ɓeeɗo tan goni yiyaɓe e nder ngoral dane maayo Sénégal ene jogui cate laamu e juɓɓude laamu goɗɗo e 1876 ne wiye Brière de l'Isle kañum ne won ko windi o wi il fallait absolument empêcher la reconstitution de cette redoutable fédération mataw di Fouta walla nanda qui fanatisé par les prêcheurs de guerre sainte et les faux prophètes dont elle est le berceau habituel avait paru à juste titre
devoir être détruite comme un danger permanent et sérieux pour notre domination dans le fleuve. Oui, alay sago daraɗen caloɗen mahtogol ngendi ndiɗo leydi ngal ɗo kawtal alay sago daraɗen caloɗen e mahtogol mum eɓe gonta gotal saabu ɓeɗo tinde mabɓe ɓuuri tentinde ɗum ko diiniyankoɓe rewɓe mabɓe ina mbajo yoɓe calo ina mbaɗa hareji diini woni jihad e wonɓe ɓe ganduɗa ɓe ko annabeɓe ɓe gonɗani kamɓe kala no yimɓe ndewanno caggal mum to banggue diine mbiyat ɗum annabi annabaɓe ɓe gonɗani taw ɓeɗo foof ñiɓirdi mumen ko wotere ko goral dane maayo sénégal ɗum ɗo salade ɗum o wi c'est un devoir ko hakke saabu ɓeɗo c'est un danger permanent et sérieux pour notre domination du fleuve ɓeɗo ko kamɓe koɓe danger te kadi woto cikke ko ɗum bolle puyɗe koɓe danger permanent et sérieux ko danger duumiɗo ñiɓɗo gonɗuɗo pour mbawen mahde ko jiɗɗen ko mahde woni hertude afrique sen peccaniɓe sen ƴelaniɓe sen celakiɓe sen kelani e ko way noon en mbawa wonde ɓeɗo foof kañumen kaali to banggue gonko men to banggue gurdam men to banggue kodki men gasniren tan hollirde wonde en kaali labouré hamburgue ari gaderen koɓe bindi e fulɓe hande defte kewɗe tubakoɓe ina goodi ko winda e to banggue fulɓe to yete fulɓe halpular en jii ko de la fosse haali hen en jii ko woɗɓe kaali hen foof kono en paami kadi ko Faidherbe haali ko hen en paami tubakoɓe mbattinɗen ɓe haalde holko mbi hen kaali tan ko ɓeɗo goppeɓe ɓe gono gotum peccede kono enen e koye men paamen Taarik fof e haalde ɗum hannde hol gonko poɗɗen wonde eɗo wiyete fulɓe e haalpular en enen wona kelmidi ndi woƴi en ko holno gonirten so tawi ko gonga leñol fof manngol wonko leƴƴi aduna ndi jafataka en de wonko sénégal yafataka en de saabu en jartimo leƴƴi kewɗe en goni ko yeftade en jaafo ɗum mbeɗa kalani koye réseau sociaux mbeɗa ma sara no muusi kono ko ɗum woni réalité o en jartimo leƴƴi kewɗi nattin ɗum e nder men dattande waɗi hande kadi enen e leƴƴi goɗɗi nana ñaama men e nder men kono ko Taarik woni e sahade joguiɗen laamu deniyankoɓe kala koɗɗo e moral dare ma sénégal la langue nationale et le pulaar so tawi a wona pullo to banggue iwde ɓe mbima hal pulaar le pulaar fof le locuteur du pulaar kayɗam so en gari ha ɗo hande so wiyama fulɓe haalpular en sen mbi fulɓe haalpular en ko goto woto mbiyen hay goto ɗum ɗo wodani woto fulɓe yara ɓirdugal en woto mbi haalpular en ko arani en e leñol jafoɗon min feewi woɓɓe ɓe ganduɗa ɓe ko haalpular en wonɓe ga kañumen ni woto ndiwtu pulagu tan mbatta ɗum hinde gaynaka taw ko inde leñol holto gonga o tawate gonga o dañete ko so tawi en mbi ko ɓe goni ɓe en mbiyat ko neɗɗo wela hen foof yo wiye mbaɗen feere kadi ɗum heptine dow par ce que woni probléme ko to e recensement ji e ko way noon kamɓe wona probléme o ko pullo o ko haalpular e poti andinede ko o woni o par ce que so tawi tan ko ɓe ko fulɓe ɓe ko haalpular en tawde tan kalko helmere wonde ene jogui sababu goɗangal mum kala ko woodi ene jogui sababu ko waɗa heddo tan hol lowdi ko woodi ko e ko wodiri ko sen jaaɓi enen jaaɓen ko fulɓe goni haalpular en wadde kala biyaɗe hen pullo yo wi naam kala biyaɗe hen haalpular yo wi naam woto wimi wona ɗum komi ɗum sa wimi wona ɗum ɗo komi ɗum tan a gonɗini godalngal ɗiɗɗi foof joni noon haare nde kadi to banggue dow ko mbaɗen feere ha waɗaɓe recensement winditoɓe ganda ko ɓe goni ɓe taw sa wi ɗum ɗo e ɗum to foof ande ko ɗum gotum ɗon woni en cuwa taw dañde sago men kono kadi hareji daraji no wawi foof jettoɗen hen kono en pamat ɗemgal e leñol yattoto kono kala garɗo ha naat e nder leñol ngol guila jalalo dine jettaɗo ba o ala hande ko ɓuuri e nder pular amadou fayinke mo ganduɗa ene andi iwde mum to ɓaali ala hande sa ruttimo to leñol ma gonɗa ɗon ko arani wonta to garani wadde sa dañiɗo jaam e nder fergo ma bisimilla ma ganda kadi diallo o ka o bari o li o ndiaye o e kala ko wawi wonde ala ko ɓuurma han kadi wona han kadi gotan saabu aduna waɗat évoluer
neɗɗo wawa wiide ina ruttuno ko wonno e duuɓi temedde ɗiɗi kono so tawi ko woni ko hande o ƴewata holno moƴƴiniratmi hande amo heddoto noon e nder Taarik iwde makko ina wawi askitinede minen e guuri amen sa yeehi toon a tawat Senghor tawa Sène tawa Diouf tawa Faye tawa Malor tawa Polan tawa Fedior tawa Soñan tawa hay jettode ɗa meeɗan nande tawa ɗumen ganda ɓeɗo ko politique deniyankoɓe wanno feere haaɓe gonti e leñol Fulɓe tawde ɓe gonti ɓe goni ɗum jarani kadi mbi min gona ɗum komin ɗum kono kadi woɗɓe ɓeɗe woto mbi ina pawa pulago tan e jettode ina mbi ko yara ɓirdugal en hay pelle mumen no goodi hannde komin yara ɓirdugal en Fulɓe waɗede fof pelle fof goodi c'est faux par ce que enen e Taarik hay enen e nder Taarik men mi gasnira ɗon enen e koye men Fulɓe kala gueɗe mabɓe kala koɓe jeeyani en mbiyata ɗum ɗo ko ɓaleɓe ni ƴeewa e ɓoggi ɓaleji kala nanɗa ɓoggol ɓalowol ko gaci mali c' est à dire wona Fulɓe jeeyi to banggue lasli ɓoggi danejo woni fantan woni jaru par ce que ko kamɓe jeeyi enen e koye men mbiten ko Fulɓe e leƴƴi ɓaleji beele enen e koye men en gomɗinani ko dola fos wino ko men ko ɓaleji ko wayno wonde foof so hanke wayino noon en gonda ko hanke wayno ko hande ko en julɓe ko en Fulɓe ko en ɓaleɓe ko en Sénégal naaɓe ko en Afrique naaɓe ko en Mauritanie naaɓe liggonene ɗum ɗon yaaro yes allahumma salli ala seydina Muhammad